Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe, barke, on calminama, on jurama, on jettama kadi on manama. Mi salmini moni kala e mon e inde, mi mani ɗum e yettode. Mi salmini mon to calminteɗon beltoɗon ɗo. Ɗum non musidɓe tedduɓe, en garti hande kadi e jokkidde daarol men Ndikkiri Joom Moolo. Mo kese mum kadi kiiɗɗe mum haalede, garen kadi ƴeewen kadi ko o waɗata hande kadi. Ɗum noon winndande men sakkitino en kaari hen hammadi ko wino ko waddano nde o yano ƴemoyde nde o yehino ƴemoyde nde o yano ƴemoyde nde noon esiraɗo makko sali rokkudemo ɓiyum, wi yiɗa o colɗo, kanko no wi somo waɗno ñiiƴe a raddiroyat kam, walla o seki o suni hen ha ɗon wawi haadde, omo yaha tan omo woya, omo hoota galle, omo woya, omo yankino yasinaji ga tan, omo askina hoore makko. Ɗum noon hande noon kadi kalten ko bartugol hammadi. Ɗum noon en puɗɗirima e inde Geno baɗo ko wela nde wela eno welira. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Bartugol hammadi. Nden hammadi hoynama e ƴamal mum, arti nene makko ina duka, ina waya ha wimo ha nino mi jibinanima, yo jomiraɗo faw hakkam e dow mama ma nehdoma ndi nehdi bondi kandima wonde neɗɗo, hadma jogade hakkille an paggorɗo gacce o. Hammadi wi, mamoyam, yo Allah yurmoma, gila nyande mayde tami fittanduma e ceesele mum ole, ɗe ganda yurmade ndusireɗa gondi e gulali e ɓerɗe cuniɗe e jeese ñirɓiniɗe. Keddimi e aduna no jullare yorde, nde ɗaminaki njurum e jungo tenowo joom jambere. So a wurno hande, ɗe mette fof jottotonakimi, eyyo ndeke hay an nene a yiɗa kam. O wiyettiri e bandiraɓe makko rewɓe duko sokku, eɓe jennotira. ɓiɓɓe bappaño makko mbi, hammadi, so a haali ɗo konngol gotol, min piima ha maya. Hammadi dari ŋaaɓi hunuko woni e foɓɓodirde juuɗe, ina wiya, ndeke onon fof on jiɗa kam. Ma on bayru yidemi, mi felliti wartade hankadi, fodama, yamirama, nyawama, gasi. Fodore hawri e yamirore, balɗam gasi, joni kay gaño dañi sago mum. Kumbayel nene makko wi, hanino tawa bartiɗa ko gila ɗam ɗo koyeram. Kumbayel nene makko wi, hanino tawa bartiɗa ko gila ɗam ɗo koyeram yottakemi, kono ko a kulɗo reedu a suusa wartade. Hammadi wi, an kay jooɗo tan a wasi ɓiɗɗo, mami warto bartugol bongol jiya ɗum ne ko joni on tan. Hammadi ummi ɗon tan. Hammadi ummi dogi no doole mum potno, o fayi ladde emo wartoyo, kono yimɓe ɓe ina gandi hammadi ala ɓernde wartade. Ɗum waɗi hay goto abbakimo. Hammadi dogi ha caggal wuro dari, yecciti laawol wuro, o yiyani hay goto ina abbimo. O dari emo miijo holno wartorto. O woni e hoynade leɗɗe ɗe, emo wiya, mbiɗa yiɗi wartade joni, kono mi wawa ngabbude ɗo e leɗɗe. Mbiɗa gaño e mere taw mi mayata. Min jiɗmi mayde ko e nder majal gotal, mbele mbiɗa wasa tinde mu seeki, walla mi rutto galle, mi addoya laɓi, mi wartoro.
joni noon holno mbaɗanmi? O dari mo miijo haa ɓooyi o wi mi yiiti feere moƴƴere no mbartortomi bartogol ɓuuɓngol mi maaya taw mi defaaki fittaandu am nyande darnga mi daro mi duwo yo Allah waram o wara mi joni gonga e gonga taw ko kanko defi wonkam nyande darnga hammadi ina darino hammadi ko kewɗo feeje hammadi ina darino e nange heɓtoyi ɓuuɓri jooɗi ferli hucciti funnaange ina duwo yo Allah warɗum o wiya joomam waram joomam waram poftinami e nde tampere ngurdam e basal e añeede joomam hande giɗo alana kam e leydi yurmo maayɓe limtami e maayɓe poftinami hammadi ina turi hoore tan ina duwo ndeke malaɗo gacce tinani lekkiki o jooɗi e les mumki woni ko e yande hendu sooyi tan lekkiki ŋaƴƴi o ɓamti hoore o yi e ki wuuro tan o girñiti o dogi o daroyi to o hoyni asaman o ɓiiñi ɗum tondu o wi Allah ko ɗum dey mbawɗa ko jabade duwaw bonɗo warde e ganje kono wana hokkude jawdi walla fartange e ƴamal hammadi dari ina waya ina ndaara laawol faade wuro haa o soyni mawɗo goto ina ara ina abbimo mawɗo o ko sehil baaba makko mawɗo o ko sehil baaba makko gila e cukaagu hammadi acci haa o faandi yankini yasin mum puyɗo mawɗo o daasi toon hammadi haa becce mum kaaɗi rok o fooɗi ɗum o fatiri wuro Ndikkiri ina daase ina nanto e daƴƴe e copoƴƴi ina luuka ma acce warto nde tawno mawɗo o ina andi hammadi ko wiyata ina waɗa ko alana ɗum pellital ina weeɓi tefde sabu yiɗi tan ko bo fuuntotiri haa daña no hootiri wuro o wi hammadi mate wona jiɗɗa ko wartade hammadi wi wappam njiyami wartoɗo joni o wi armi holluma no mbartortoɗa hammadi wi hollam hami warto joni o wi mbaɗata ko ni arwar anɓe ma caggal ɗum so a yiɗi mbartoɗa taw a wappani jalol caggal ma hammadi ɗenƴi futtini gite wi mi waraɓe mawɗo o wi mbaraɓe ko woni hen mate wona ko a nalanke hammadi wi ɗum kay jeddi fof ngala hen kono warde yimɓe min hammadi mi waraɓe mawɗo o wi joni ar mi haalane no mbaɗata ha mbaraɓe mbaɗata ko ngara koten wuro so nange muti mbaɗa hirde jannaɓe kamɓe e esiraɓe ma ɓe kaɓɗaɓe fof bonna inɗe maɓɓe ha aduna fof nana wana a hoyniɓe neɗɗo nantuɗo inde mum ina weeɓi yennude sabu kala ko mbiɗa ɗum
ina yaawi saktade ɗum woni a wariɓe kadi a sotti tewma a sotti bande en. Caggal ɗum so tawi ko mayde ɓuranma ngurdam, so a yiɗi mbartoɗa tawa minen kam a itti min e gacce, kono so a wartima kay a hokki anɓe ma sago mumen. Hammadi dari heɗi ha mawɗo o jofni konngol mum. Kanko Hammadi o sumi jungo e hunuko o wi, woro ko nde feere moƴƴi, koni a yiti feere moƴƴere. Mawɗo o wi, ko ni nalanke habtorto anɓe e habdiɓe mum, kono wona wiide ina warto. Hammadi wi, joni kay ko kalɗa fof mi jaɓi, joni kay a jarama, koni a yiti feere moƴƴere, kono ganda gila joni somi yenniɓe ɓe perat leydi ndi fof. Mawɗo o wi, so ɓe peri yoɓe njah. Hammadi e bappaño mum deggodiri ngarti wuro. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, en kaaɗi ɗo hande kadi ha windande men wonde yontere fande inchallah. Ɗum noon on jarama kadi kettoroɗon hakkillaji. Ɗum ɗo ina waɗi fayida no fewi no fewi no fewi no fewi.